jangi ɗumen ɓe doge o daara ɓe liggey ba ni mboɗu ngari ɓe ne'i cukalon mawɗon Allah cukalon dan kon duuɓi tati heɓon kaala hadis nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam bandira ɓe dogi heɓe jani ɓe noddu bandu men ɓe jogomon yakar ɓe nelan on yo on jiya golle muɗumen ngaron korɗo ɗumen heɗon bandiraɓe walludeɓe nde wona juurde de kaalis o walludeɓe nde ko heɗade ko ɗon ko gadday heɗade koɓe ko mbaɗe sukaɓe mon he heɗade koɓe ko mbaɗe galle Cheikh Ahmad Ndiaye ɗum boɓe mbaɗo ɗumen han yo on mbawi yo goɗɗum ɓen juurde bandiraɓe hoto neɗɗo hotta galle Cheikh Ahmad Ndiaye hodda ɓiɓɓe Cheikh Ahmad Ndiaye taniɓe Cheikh Ahmad Ndiaye ngara jodda muɗum ala ko wiyete so wona heɗa o tante noon o tante mi anda hoɓe jooɗe hen kono heɓe heeɓi bonnu jotaye kalden goon onon keeɓi bonnu jotaye par ce que on teɗani bandiraɓe he hokke amen hoɗi jaafuɗo monsieur le maire min calminima min calmini on kadi e inde khalifa o ceerno men mbo dareten yidere Cheikh Ahmad Ndiaye woni cheikh ili wonimbo Cheikh Ahmad Ndiaye président ceerno wi on weltima ceerno wi on tegi kosɗe mon ɗo Cheikh Ahmad Ndiaye tagno kosɗe muɗum on jaltini duwaw ceerno Sarsar Bou hakkude muɗum e Cheikh Ahmad Ndiaye on gandiri yimɓe ɗon on daari galle Cheikh Ahmad Ndiaye nomo yahrata kippi ɗon guete mon jaaɗon ha ɓooy seeɗa mbaɗɗon modifié galle o hono mbawɗon ɗum modifié woni addude alqouranil karim ne on sukaɓe ɓe kamɓe fof cukalon ndewani e ngoon soɓe ndawi mbeddo o a yiyata hay goto hoɗo ɓe jahi aɓena daara si waktu yoni ɓe jalta ɓe juul ɓe jangi kasidaji Cheikh Sarsar Bou ɓe jangi jaaroje nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam te ɓeɗo heɓe goni janggo lobbudu janggo jang kon cukalon si en tokkima e kon garat kon jooɗo cukalon nde on jooɗo keɗo gam ganda ko neɗɗo haale Qur'an keɗo télé ganda ko oustas haali ganda ara ɗo haala heɓe jeero o hirade ɓe kettoɓe ganda ko haalata kamɓe goni koye cukalon galle Cheikh Ahmad Ndiaye jang wadde Saare Bou Gorgui Malaye barakallah machallah jarjef Ndiaye liggey ma yooɗi Habiballah sa woni nder sukaɓe ɓe gadduma yawon baaba galle o wallahi min jogoya ka ka moƴƴo ka tedduɗo nawaron sukaɓe amma barakallah liggey ma min jonnimam heddi ko taneɓe Cheikh Ahmad Ndiaye ɓe jooɗi heɓe mon mbawi haaldu kono koɓon heeɗi eko gaddan ɗon koɓe heeɗiɓe sukaɓe koɓe gaddani oɗon gandi on jeyani ɗo han ɓi Cheikh Ahmad Ndiaye wadde hol comportement hol jonde yimɓe poti jooɗo ɓiɓɓe Cheikh Ahmad Ndiaye ngiri naati nder galleji to tani ɓe jalti almuɓe ɓe jalti yiɗɓe ɓe jalti monsieur le maire min jettan min ñagantom Allah yo Allah juutnu balɗe ma saabu noon liggey o mbaɗɗa e galle Cheikh Ahmad Ndiaye million ŋaji joyi gona cakar ngara gadda naata daara he piɓa anni wahlidde yeeso daara o gadda toon salaŋaji goɗɗi almuɓe mbawa heƴƴe jangga hen mbadda hen kadi immade ngara jooɗoɗa e less mbar Cheikh Ahmad Ndiaye a yawani sukaɓe nodduɓen ɓe pourtant haɗa jogui adjoint maire haɗa jogui conseiller ji haɗa jogui ɓe liggotta wadde noon neɗɗagu ma comportement ma yidde ma hoore ma jaggude ko ndesnata ko wona kadi sehil khalife Cheikh Ahmad Ndiaye kala khalife Cheikh Ahmad Ndiaye berɗo won a woni sehilmu si hamme taɓulla waɗna maɗo jo anima wima
Ahmad Bamba ari gonɗa sehil mum ɗari boy Cheikh Mandiaye ari gonɗa sehil mum iliwol Cheikh Mandiaye woni kalif tawi oɗon goni wadde barakallah machallah liggey o yooɗi jaara o feewi min beltima yo Allah weltin on oɗon jaago on Diallo salamu aleykum wa rahmatullah.